jama no jam jama tamon nyagalama balde judde batene moj alhamdulillah rabbil alamin allah injetti subhanahu wa ta'ala wado ko bela ende bela en windira ndi allah artidin hande kadi wadan den emission men mo kewden wiide ko dingiral mugiyam ko bi dingiral mugiyam ko non en gandi kala sa ko samedi so tawi ha woni 9h30 fay 11h ko den kewden jodda do en tigi do studio mo ndaw Idrissa Ba taw ko RTF mo radio telefoon international gaddenen kadi bandirabe yewtere men kewden wiide dingiral mugiyam ko bi dum non heewi wadan den dum kala sa ko modo Blaye Samba Sy wondude banimen debbo Kadia Ibrahima Sall wondude Blaye Samba Diallo dum en calminibe funnange hirnange rewo worgo no gondo no gondi don on nyaganaama bo jere Allah no feewi no feewi no feewi on juulama no feewi en jetti Allah kadi en jetti hono modo galle woni Ali Malal Diallo no kewden wiide ni baddo ko mbadi wadi ko mbadani en calminimo en juurimo en jetti mo en nyaganaama balde judde battane moji kanko e galle makko e suka makko en jetti mo no feewi directeur men general Abdoulaye Ali Diallo no woni no wondiri kanko e galle makko en calminimo en juurimo mo no feewi no feewi en jetti kadi directeur programme mo ganda ko Ousmane Niang ko no salminama kanko e galle makko no woni no woniri en juurimo mo no feewi no feewi den nyaganoɓe tan balɗe juuɗe battane moƴƴe eɗen gandi hande to kaɓiru dow ɗoto heyden en toon ko Cheikh Fall kanko jogi wonde régie ɗo ɗo e banggue caméra gon enen ko Mamadou Gaye en calminiɓe en juurimaɓe en jettiɓe no feewi no feewi eɗen mbiyaɓe tan yo Allah sellin doole kamɓene vraiment koɓe yimɓe weltanteɓe tigui machallah en jetti dendagal noon kala mona yeɓa yaw habrude radio téléphone ɓe international debbo e gorko suka e mawɗo mbiyo baba e baba ten kam foof en calmini en juurima ɗum noon joni joni omi rokko on mawɗo Blaye Samba Sy salmodira e bandiraɓe mawɗo Blaye konngol yesoma eyi assalamu aleykum moɗon bandiraɓe mbiwon mbaron mbaale jaam mbaron piine jaam mbaron ñalle jaam mbar kadi on kiire jaam ko noon jamano windori en calmini bandiraɓe yettude Allah caggat julde neɗɗo sallallahu alayhi wa sallam Ablaye mi salminima mi salmini Kadiata Ibrahima salmitama banimen debbo mo ganduɗa belɗo wondude kadi aussi Ablaye en calmini bandiraɓe foof eɗen mbiya noon mo yettani sababu yetta Allah en jetta Ali Malal Diallo mo ganduɗa o waɗi komi mbaɗi waɗi komi mbaɗani te Ablaye fo ganden wonko Allah rokki aadi holɗum ƴeew ko waɗi télévision e joni o waɗi radio e joni aɗa jo hitande fof ko laaru gotol jiitama walla mbasa yide mum jille hay goto yiyani o daari omo haala ko nini wiye joom radio ne joom télé onen ɗum noon ko yettere Allah ɗum noon Seydi Diallo yo Allah jurnu balɗe ma moƴƴina battane ma ko dañɗa hay kayi hadduɗo ɓeydo ha ɓeydo ha ɓeydo sa on sa dañi arsugo tan fulɓe dañat arsugo calmini on directeur meɗen kadi Niang Ousmane Niang kañumne kadi en jettamo no feewi kanko e galle makko fof Abdoulaye ganduɗa e kamɓe fof dana calminiɓe kala mo ganduɗa en dari ɗo hen Ibrahima keeɓe hen kala waɗoɗo émission tan Abdoulaye ɗum kam mi ɗacca e junngo ma sa ari calmina wonɓe ɗo mbaɗoɓe émission aji ɗori foof enen fof en jiiɗi yummo jiiɗi faam donc en calmini diaspora naɓɓe en calmini kala ɓiɗɗo pullo jeeɓo en kettoɗo en eɗen ñagoɓe tan toujours sen mbaɗiɗo hen no mogo eɗen ñaguriɓe saabu Allah yooɓe natan ɓe dokka eɗen haqqillaji ta eɓe balla en hen ɗum kadi ala ko bonnata Ablaye mi artata e ma konngol tigui ɗum noon mawɗo Ablaye Allah jarama jarama no mbiɗani ko noon tigui ɗum noon mbeɗa andi joni joni o dokketen ko Kadiata Ibrahima Sall kanko no salmodira e bandiraɓe Kadia Sall konngol yeeso ma eyyi salamu aleykum Ablaye Diallo salamu aleykum Ablaye Samba Sy on calminama caggal yettude Allah julde nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam en calmini halifaɓe diine halifaɓe aada en calmini kadi joom galle o hono Baba Ali Allah jurnu balde moƴƴina battane ɗo yimɓeɓe mbiyat ɗum kala e saaha o serata e duwanen en emin calmina wonɓe nder wuuro wonɓe ladde on mbiyama mbaron piine jaam mbaron mbeete jaam yo jaam ñallu funnague hunnague rewa e worgo ñallene nder hen gongol arte yeeso ma Ablaye tigui ɗum noon Kadia Ibrahima Sall Allah jarama jarama no mbiɗa ni en jetti dendagal mo no ganduɗa no watti haqqille mum e émission men kala e saaha oɗo waktu so heedi ko wayno musidɗo men giɗo men Habibou men Wiye Dia eɗen gandi kanko woni koto Arabi Saoudi to omo jooɗi toon kala e saaha so tawi waktu heedi joni joni o udditat télévision makko o jooɗo yeeɓa huccita e meɗen en calminimo kanko e joom suudu makko mo woni toono e heddiɓe wonɓeɗoɓe foof e yummo makko en galle o foof en calmini en juurima eɗen ñaganoɓe balɗe juuɗe e battane moƴƴe eɗen mbiya vraiment eɗen beltani Allah eɗen beltaniɓe kamɓe wattu haqqillaji mabɓe émission aji meɗen ko ɗon ndewe tan kadi calmini mo ganduɗa ko musidɗo musiɗgiɗo men ɗum woni Mama Samba Ba woni koto Belgique to kanko en jettimo en jarimo eɗen gandi kankono watti haqqille makko e émission aji men kala e saaha eɗen calminimo eɗen juuromo eɗen ñaganomo balɗe juuɗe e battane moƴƴe ko wayno Aliou Yero Hamadel Sow Malick Diallo e Oumou Diallo kanko ɗum woni koto Belgique kamɓe ne ɓe beltanama no feewi no feewi Daoud Hamadi Thiam kanko en jettimo en jarnimo eɗen gandi kam foof batti haqqillaji mabɓe émission aji men ko wayno ganduɗa Malick Paté Sow en Rokke Sow en kam foof en jettiɓe en jarniɓe no feewi no feewi ɗi ndiyan ɗon ha France en calmini walla Italie en calmini ko wayno Oumar Ngoura Camara kanko ne mo yewa émission ngaji men ɗi tigui rigui mbatten haqqille makko en calminiɓe kamɓe foof en jettiɓe enen jarnaɓe eɗen ñaganoɓe balɗe juuɗe e battane moƴƴe ko wayno ganduɗa ko musidɗo men ko ganduɗa ko sehil men
men ki batta gili mum kanyum ne emission ngaji men kala saboni adama mbay to ito law kanko en gandi mum watta gili makko emission ngaji men tigrigi en jetti mum en jarni mum en nyaagono mum kanko balli juude batene moji mawni men alassane dudduja woni ko to dowlaaji den tudi kanko watta gili makko emission ngaji men kala sa en jettam en jarno mum feewi feewi en jetti non mo ganda ko kadi do sodde emission mum meden ko woni ramatullahi mbocc ramatullahi alayka seri dede balay dagman mo ganda ko yurmende allah en jetti mum kanko en jom galle makko mamadou sal mo ganda ko do farayndor galle allah en calmini ben juuri mabbe kam fof en nyaagono balli juude batene moji en gandi kanko ramatullahi mbocc o wi mo sirre emission ngaji o noddi ni o wi vraiment mo sirre emission ngaji tigi tigi watti na gille makko no feewi no feewi en gandi men garo do saaji goddi won ko podden wadde debbo do ko heewi ma inshallah ma aroy non en jetti allah no feewi no feewi eden jurum eden nyaagono balli juude batene mo en be ko en kettima vraiment ko haali ko ko faati kawral yontabe donc mo yidi ha wadde en gede badde faade machallah ma aroy so allah jabi dum non en biimo en kedim o joji makko en beltimo en kanko ramatullahi mbocc en jettimo en jarnimo eden betan yo allah yettin faandar de yo allah yettin kadi anniya makko mo yidi wadde no kala sa tawa eden tilli eden tinna ha kawre dum non vraiment ko weltanade dendangal mo ganda na batta gilli mum emission ngaji men ko wayno Lali So en ganda Abdoul Thiambel en goni ko to Espagne kambe en batta gilli mabbe emission ngaji men tigidi abe jeb dum kambe fof en biade fami be jokku golle tigidi Amadou Oumar Sall en to France ka dia Oumar en jetti Jarir Samba Diallo en ko wayno ganda takko leldo en kumba nabbaji en kumba ciowgel en Farmat Ousmane Sall en calmini be kambe fof en juri mabbe ko wayno ganda ramar mayram boccelen kam fof ngoni ko to wuduru lew jabuni ko to France kam ko en jetti mo en jarni en calmina jom galle makko ganda ko Harouna Massa Gaye woni ko to dawlo Naxot kam fof en beltini ma sha Allah ko wayno Job Moussa Oumar Yali Bokar Bol kam ko en beltini mo en jetti mo en jarni ko to Cité Lidi Hamadi en gandi be do fof himbe wattu be illaaji mo en emission ngaji men tigirigi ma sha Allah en betani be jokku golle tigirigi e wattu hakillaaji mabbe emission men mo ganda ko dingiral mu gen ko taw ko do RTF mo radio téléphone international jon jono en betan Cheikh Fall to resito yo won ko adane en sede yewen holto paalen en gandi tinngol men gonde dedo balde fof eden gandi boyta joni joni so Allah jabi hankadi mi andi joni de timma dum non en debat dum wi'an Cheikh Fall yo addane ko hitno ko yewen holto be pay bandiraabe taw battu hakila yum men e yebannobe gilinde fuddi ha jonde mbaawa andude holko tinnol de halano e holko de yahata dum non eden jidi tan Cheikh Fall so tay fewon tim doka en tinnore bismillah Cheikh Fall jedi daro Ablaye Naam Tokoda Yes Moi non dem souduma yere Quark Non yuma yere Oulay Non bama yere Lab Min non biere mi Tiar Sala Djabi Manda godde kono okam hankati gasi Ibrahim, wala odo nouvelle de hande mbimam ko nan me wuro go ko ne haale ko minen mi dum neni mi sikkano ko gogo jam korka de mineni jagganama edda so lewru may dawgal mum ko ko daaje de mbimam mi da ko minana mbimam inshallah so lewru ndu may o jagganama edda dawgal ngal ko don haal tawde ko kaamo ko yi haato haato ba mum Ablaye Diallo halde mum ko leer wi dum non o do tawde hangam wayini do mom dewgal ngal do halar o mo jagga baram o mo ridde dum mo fiirum waddum hunde fof adama ko warande kam non yo dewgal ngal haddo ala dum wawonte ni mama ha Allah ande kay wurungo fof dum haa taw ko kala ko ko gong kecce so al Allah ko bu ni mama le bamda hande fay hande ko han kan hande tan meda halde ko wilimi go gina gonda minyam ha joni go hande kece dum wa wonde way talla woni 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 de mini mama ko bino man wino ma cahen tan biya mudel kanga do resata kanga do wawa jogade debbo gina aduna wiya aduna fay hande hay goto miida meeda yide kanga no resi te non ko kalano da ko so tawi tan nanema ko onnoy ma hanke heccanko
ko tay tan dana ma hajun jabo ngum daay jonde ala ko len tin te ala mbira anduno ko ga fay mbira anduno ko do be martinto mi heddi do den di ban kono ko dum ko min wi ma alaikum salam eh ibrahim Je suis là. Goran peji mon on ci gën gën nga na ma edd so lewru ndu may e dum non sehilam won ko jinn ara andi tutul limé ci gën gën ni da bu ci ton ala ko lentinke jahana kam tun hay so ko handi mir yidi selam werna ma bu ala ndi mi wina ma yawat fer danuda aha bi da ana danu ta so na res ta resra so na ngel do tulle ni haro jagana ma edd seleru may tan be ndajat ngal dum kay ko biida ko mi yahan son joni to yimiralo ha mi halnamu te kala hen ko be namni mum wat sehla yo bernama ha jafta sallah jabi jafta majjat ka hamada ayo say mi sanni kaw onan sallah jabi kete kuma won Je suis un peu plus de temps. O haadi hen ni ko heewi woy kangal mel resa deb me ala o resi deb gilo hangak ngal nan don o resi deb gilo hangak ma non kaddi ngari hen ngari beedi bone o e kon non en biya tan o ne kadi biseel o ne kadi kanyum ni tinim arti kadi kadi yettim wana dum addo dum yettim o haal dum o do nuwel donc seelo on ko winom winom sino saga man ko danuda ay do yimi ala min mi dannaaki min ha ko balandu ko so mi resani o mi danta ko jani joda do hen donc jo non haal ni bon yo wadde kay yande awre tella jida e ko haldno e badra debbo ko badra debbo halni mo gedde fof bi mo an joni kecci lan kadi ene xawmo o do hen koor ko na way non kadi yande makko ko jagay na way do lew ton gasat donc den je wonto battin table tigi dum non modo ablay ko non tigi kadja ibrahim sall mi rokuma kongol mbada en commentaire no jiddo hakkunde kecci abde mawnu Adama Diallo do ay don o mi tagalir ga don do mo kalise tout ça là donc ha kanko Abdou do wilti do jogi weltare makko yiddi hangari humo ne record hol est ce que yende ma don hol do bawda famille don tigri ani min kay ngaran mi tan koy Abda Abda kam ko way wiyede fo kom ko ngaddo de te kadi o ngataani d'une part sa yi neddo ngati tan koko yidi ko be boydi ko yidde tan yidde kam sa yidi hunde tan wawma dum wadi dendi ko ari totti mo kalis wi yo ya o danno o firtano gijira mako wi konko kaliso o yidi tan ko resirde dum o yida dannade e joni non o addanama o do khabar o do joni hankadi edda nangam o beedima dande confiance Allah andi non holto jofoyta wala
donc ko Allah andi holto jofoyto ko non be yinno kadi bodo hen commentaire cede mi joji modon wala haglantagal modon bi tawno tin zone so yalti kala buri hen hewde ganda ko amijo tan an gadda o hagil o wado hagil o wado yanni mum wado mum fu addi yanni mum kon ha joni ala cadel modan di men garto hen sen diewi min kambe dandi won ko jemi en tigri bodo fami kon men garto hen yewen holto be pay e holko be jidi wadde holko be jidi halande renno dum non sefal so tay fewntima jen resi gadna en kadi cede yewen ko be jidi addande nen ko hedde adunam ko min korka mi sikku tan mu wonta dande ko weli kam e aduna sabu nen ko do mbawno mi dande welam ma aduna ko do adunam fonno fewde aduna fof boni nen suka kam fof boni nen mi anda nen min holto pami aduna mi ala duwata ko jam ala suwa hay gasu jibinet ko joni non nadda non e aduna ma non joni e aduwata ko jam an ka cugule tuk se da suwa hay gasna jibinet ko joni non nadda e aduna ma non nen aduna boni e saba yelta yabla jalla o kanga e ne mi tinai de achi mi nana ne ko alma mi Je suis là. Mo jangum ni som dokim e kumdane sabu on kumpaak hakkundo makko e korka no way o rewino hen duube e kitale mo yidi korka te e ngollawol anje mo hade ko hemno mo ngolto lawol ko hebam dum tagu wi marmi halano gile joon te so tawi Allah jabi on dokim kala ko namdo ni sall jabi mo won tagu dama holli li yidde makko kam hagas sabu Ibrahim ko bami arde ko do ene e joni duubi joyi o ma aro mo jewa kork jaw ko non mata ko hoddiro hmm kono holli yidde makko kam so Allah no feewi no feewi no feewi sayi mbiyam korko joni ko jagganaado edda so eddo o jofi so Allah jabi min koy makko gondumi hande koy makko gondumi jango so eddo o jofi so ari o marokke dab so Allah jabi ndam wonno koy dam gay heke non bodum ya kork ala do kalatuma artir hakkile ma yo horema ta ciugule tukisa ay ko kalantuma mi joni ko ari ana roni ciugule tukisa la so hay gasu ni jibinede biya do na atuma boni hora aduma boni nene mi seraka hande mi seraka jango mi seraka bawo jango dawgalam iwana hay nokku te min Ablaye Diallo ko mayri itata kame makko kono wana dawgal ma raw joni ko an jibinimi ma raw joni ko an jibinimi joni mi jibinani ma an kono biwa mi ngal iwa ngal iwatte Ibrahima humante so non bi man mala mino hankari halam natti hewde hen tari mi halni e dede Aissat dem hami gayni ko don tan hankari ngal wona e Allah jomirade jom bawde e Allah yo jomam faabo mi Ablaye Diallo watuno wano noni min korka mi tampi mune nde ko fadata non te amma jaaka hande eddo gasi hande haade hanka daaji woni aniyam ko to lelkinden hay dara fami randi kurangal wofata te dum becce sara wuro ngura sara maye maye fami yo non kalis mo tutno dawe o mi wani nay ni wa doyi ndimi no buri yaarude fof mbadal naade kal son nam mi soolani hay mbut sayi tuttu yumum korka kala ko watte hen yo wadi yo feew tan muuni an yammi um tan jin ko yiddi ko mi da hen tan an haawdi an gil tuttu ma haa jonno tottirno ma ni ko non tan gassirda ni da fi tuwe adi sey nam la mi de hon ko binda hono wodi salade adi kono bolo nyaawu ma gidel gotel
dum do so Allah jabi mam tottu yum kor kono non ko heddi ko fof wala nyaagima sabal acci mom wat dum san nyaagima am kay dendare jalni hol tottu mi dum do dum benni ko pour dal tottu dum ko pour dal ngal wonno biida da nay ka desro e der dewgal le ko heddi ko fof ko min wada fa kay fof kay ko an wadi ko tottu mi do ko an wadi ko njogoda wadde ko woni ko ko fodo dama ko an wadde ko kon min la ko nen hej ala chadel hadda dam bidani ko bida hodum badal golum yaaju yelti mo non totter mero jodi hoto lekin haydar ay mi jogoral woppude mo do hi ala mi yaha apre jahatun ala en jadora sen yehi an benna mi mi yaha gal do weni yo yaw wa se seran non mar ni yo yaw sar ah do ngala do haysa fi am bal nata ah sehlam ok yelti mo non hapsa ara andi neddo foy ko ngol mo machallah en jetti denegal yebi yankobe radio telefoot international miden ni vraiment eli gantini won de rewi lawul modou ablay somi namni mama joni do adama diallo nela yo yatu est ce que no adama yettri ni non fur yettrate ablay yadandi bon théâtre moy koko yende ana woni jir da woni jir mi don e kam nono arni ko woni jir kam e eyi donc aɗa andi affaire nde halpande gonde konngol ɗamini hayso bagage m taƴa wiyata ma wilde ɗum woni probléme o kanko haqqille makko yii tan ko yoddewol ngal waɗi yoddewngal waɗi tan haqqille makko yii donc ay kadi korkane kadi bon omo felni o felnaki so aɗa andi yidde ne muusi kanko jiɗɗo ha ganduɗa e haqqille makko woni tan koko koye Ablaye tan haqqille makko donc haqqille makko alaye goɗɗo yiiɗi ka koye Ablaye sellu est ce que Ablaye ma sellu walla sellata ɗon woni caɗele ɗe te kadi ɗo hennayi Ablaye théâtre théâtre no hawni eyyi ɗum ɗo hen aɗa addi hen affaire ceernagal ceernagal naatiɗo woni hol ɗum est ce que kangaɗo tan ene foti dewgal foti itte tan tawi saabu ha ngama ɗon kadi ceernaɓe ne poti haali ɗon taw ha ngama tan dewgal ɓitti tan no itte est ce que ɗum ɗamintake beele ma sellu ma allah sellata ma goɗɗum ha ande noon sellata no fuɗɗa waɗede kono gosimini yiyandam kamɓe ko tan kon heñiɓe ni yo dewgal nga ɓaade o ha ngama yo dewgal nga ɗiw donc ɗon ceernaɓe ne poti haali ɗon parce que est ce que kanko joni no waɗirni est ce que ene foti wonde mboɗa andi ɗo fay kono mi haalta ɗum est ce que ene fotino wonde tan d' abord o sellani tan yo dewgal makko itti ɗon kadi min ɗon ndin d' accord Modou Ablaye no mbiɗa ni ko noon kode gueɗel gotel nani hen sa ƴeewi ene ɗum kam eɗen gandi sadi kam jagnani ɗum sadi kam jagnani wonde so neɗɗo ha gam tan yo dewgal itte kono esen ƴeewi ko itti dewgal ngal ko walla koɓe porsi yo dewgal ngal iw ko fitina wonde gañgu ngu gañgu surtout ma yummum gorko ko yiɗano ko ɗum rewi ha forsi dewgal ngal yo itte par ce que kañum waɗi créé probléme o ha addi haala ka ha babiraɗo ummi ɗon yeehi haato yummum debbo adde mum fitina o ummito kadi o yiwitaɗo yum gorgol mum suka debbo ɓe gandi hen fitina ha haala ka ñaaƴi ha ɓen ɓerɗo min ummi jarat min wi tan gañogal haɗɗo ayi donc kanko yilto ko yilto ngal yogal dewal ngal bon haw ɗum kamɓe ɗum woni fe feere mabɓe ko ligguey waɗama ɓiɗiɓe ɓiɓe ha gama ɓe duttima e nder hen ɓe jiiɗi dewgal ngal yo ɓe donguiro ngal iwri ɓe jarniɓe addude seyɗani hakkude kamɓe esiraɓe ko seyɗani ari ɓeɗumen kewa mbiya min ɗum natti jarandi min ɗum waɗi min ko ɓinguel men yo sellu ayi min woji min ko oyo sellu woji min ko on naggam e naggam kamɓe ne mbiya ha min cagal ko noon o sellani so jiiɗi yo ngal haɗɗo fitina ari ɗum woni ɓe kono sari kam to banggue sari dagnani yo so kangal sellani tan yo dagal mitte ɗum kam mi sikki sari dagnani ɗum a sikku ɗum ala ɗum kay hay minen ɓe janggani ɓe ɗum ɓe anda kaablay hayso wona kaadi heddo kay so tawi noon jomumne wawi rewde rewa safre safre ha ɗo allah hanni foof soit selli soit sellani yaha ɓoye kañum kam aha wiya min noon min keeɓi hen ɗo mi nokku ganduɗa hankkadi ronkama yo sellu dewgal daaƴe mais kam jekki jekki tan min natti wele tan yo iw sababu no tan sellani ala ɗum kay kam sane ittani ngal dewgal cikkum mais probléme kaja e hayso wona rafi hoore ni rafi tan ni bandu so sa wonde joom galle ma ne rafa rafi tawonak rafi hoore rafi tan ni eyyi ha tampi ha tampi mami artuto ha tampa ha tampa ɓe mbi comme joni ñaagoɗa dande an debbo ɗum sellata saabu on ne wawma wiide mi hokkima dande taw ko ala e feere mum gonduɗo e muuseki kam e rafi ko noon de gorko ne ko noon debbo ma rafe tan ha yetto e won nokku mbiya mi yaafima sellani ɗum kam sellani min noon sinnoo sagam d' accord on kaali wiɗon ko ɗum foti wonde mais sinno kam ko wayno
Cheikh Fadil. Joni Sallah Diaby o waɗa feere tan mi yiya kaw makko
jango jango tan huma ne wallahi min dey ngomi do mor wonde seeda e uddare hakili ni gonga adandi jamma ngadon bare ko julde wirdude min yiri bangi ci pop abdullah mahmoud kanyum ibrahim babu galu ko humbi foko jam e hari gong ka deb kon kalda gong bu ngi jangul play ni ko wa de jale do won kan ala mi day mu ha hay guna mi jay ala mi ngay de jale mi ala ko fule berde ma haydar wondo kureji kor ani eto handi timmi jalam handi ande hali go andi timmi ne jiti no ko fayeni wondo be jodi be mi kam de ma be ngartu kam de be ngarani kam de dum go kono non atiwiro Allah be ndu be nduma ton woji buta do ko dalde yo min woji min ko ablay wala kambe yeben ndum ton dum dum woji en min kay ko suba bon belad abdullah ibrahim wallahi ko ko jam be ngar sala jabi jonno porte juudum nyaagono on yo bismillah jublah min ash-shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin an mom kan kaltani ay o ligey ku yuma waddu nenama wera ko hulay wana non ala on jibini kono wana kanko tan e suko gorko goto newo ibrahima nena ma non sa yi o wonno ligeyo wana sababu ne kangeda ko suko debbo mo desda won ko yida o wonno ligey gila dewgal nade hakkuna mon ko dum nan nomo hen suko gorko non biyetedo ibrahima on ko jiddo dum suuduma biyetedo korko dum tago ligey cierna jaram Allah jarama jaram sabu mi weltima no fey ne ngarami do ndemi anda do gonme do mum mi lelima lebbi kewdi mo lelimi anda gonme do mum kon hande bod yetta Allah bod alhamdulillah rabbil alamin Allah dum non mi yafuri mun en sabal mi lima jaram sinno tan ngaran do en mudu hulima boy e ko addimu do ko kono non joni Allah wa'i jam jinnugo o sa jengi inshallah jango subaka law ndawon kilek min totumaake ko hedde ngur ndam mako hay sa yi kangat so mimi sellat ndax tabarakallah alhamdulillah rabbil alamin char min jetti Allah min jetti sabu min kala ko ne sellina odo ko dum ummino ummimi ko ha tiagalli odo ko sehilam kadi ko mawno mi weltima hen joon noon kaldun ɗen ko cabanɗe temedere ujunere temedere ujunere mi tottinoma hen cabanɗe jeego eyyi joni noon ko heddi ko nayyi angal ɗo dewgal waɗa dow jam ko antan ñaagete mi tuninako weti ɗenligade yandi mudum pamen holko kanyum kambe ko be goni dow mum ton ko be ganda e gandin en kadi en ko ganda no wala beeden en ko ganda en mbay be tutade ko faate tinnoore de no be jeebit dum ni be pama ko yaare hen ko mboden tan dum don joni joni wer Khadija Khadija Ibrahim Sall yo wadane ko man fuddi be batte laaji men tigi de jaba en to bangue YouTube en gasni mabbe kam fo en jetti be en jani mi kadi na way limtudi indi mabbe kam fo tigi e Ablay ko non weltanaabe tan huccidbe jettudbe taamuji mum en fof ne jodi YouTube ne yeba emission ji amen de emin jetta Allah emin jetta be emin jetta Hamidou Bokar Diaw Macky Sy Djibi Anne Sek Jacob Basirou Ly on beltanama no fewon jettama Fagn Diaye mi randi ko Fagn Diaye Sehilam salminama no fewi e Ablay Niang Mohamed Camara Saliou Balde
e goore dia onon fo on beltanama no feewi odon daraje on beltanama tigi dum non be jettama be jarnama kambe fuf watube gilla yimen hande odo saha to YouTube to ni jeba dum to ganda ko emission men mo ganda ko emission digital mo giam ko be taw ko do RTF mo radio telefoot international on jettama on jarnama on nyaganama balde juude batene moji min beltanima on tigi tigi masallah be on joke gol to bangi numero o kadi den gondi nan les don do les do so batta ko 77 mbada 862 mbada 0638 ko don dewoton bawon kadi adudi jande mon tigirigi e der tobbere men mo ganda ko der godo mo go tigirigi holno jidon hakkunde o do korka e jom galle mum e neddo jinno do mo kadi hebani mu donc ko hunde ganda wande faayida machallah dum non badandi mo dablay mi rukuma ko ngol tan seeda hade men rutade e tini nonde no jibda ko commentaire ko benni seeda ko modol eh min kam jirume afen de tan ko eden gandi e Ablaye gam na wayna han kadi o dañi jamni kono kadi wonko aji dum taw aji dum hakkunde baba lamba e dum suudu mudum eh ene kam kambe ne bo hande kam mo welti kan mo welti o jali ha debbo e ma kam baba galle ko jalata ana welti ma hande ko yefta bo dum en do wajibe dum woni fufan kadi e bela parapluie yidde artude yewtaade kadi ko wonno do ko eh dum non non andi kadi wonko be kaldon hala haki te kadi an horema dum do woni bettere woni betterane hore ma ma wono bettere deke liggey mo ligga daw dum wadi neddo toujours da liggo hunde e kudol sayti ko biyata ko ligguda pour dum yanta gayen dum wadi toujours liggade mo jaji ada way liggade neddo yo yinma affaire ni wagal to an jida dum medda dandi problème wala liggey yo bon yo haangi kaddi gartama wala tabis mo donc dum wadi en be yentante dum don sayti tigi dum non mawdo Ablaye no biida ni ko non tigi en jeebi tin non de en fami dum kadi so tay ji wi fami andat mawdo gallo haydara no tinani kam mawdo gallo haydara o anda o anda ko yaate ko anda ko ko non yeke mako yidde mako jom sul mo kanko ne debbo kala ko haa dum mo jabata dum taki mu na de heure o wadani ni verifier ho anda est ce ko o do ko ligado wal holli poddo ligado bi ko o yaani ton jarno yaato cierno ho jewya hande o so day o do bi seyl bi ko umino do espagno nawi dum to cierno haala dum hono beedo sernabe kadi est ce ko no bi hande rendo men ha weban cheikh mo ganda ngara tan hala ma direct kaari wiite ko kaari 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 donc dum fon wadi ina wadi ina wayno leydi seeda ko wadi non godi ganda ko wurbi dum tigirigi na ngandi dum nana leydi he wal ina baawi and hala ndema ko kaari kaari wan mani kaari kaari wan mani donc ko hunde ne ganda nana aduna he kala o jida wala tiata tan ko non godi na wori wallahi a fami seeda be waawbe andube tigirigi nana godi donc cheikh Ablaye Diallo gonnodo jom bulolo gonnodo heddi nyata mbaa modandi on hal dum hal lik son dare galle mon halat wala donc on a dit c'est là gasi c'est là wabe non wabe ni be biet ko kala c'est là biti nganda bay halande mo woni gedde nganda jango jam kadi uminta de do joni kanko halnama gedde den yaari ni fof halnama ligido mo e yum makko e dewdo henno yum makko ligurim oto goro su goro ligurim donc en ngandum do fof taka neddo ligge wallahi dum fof taka neddo dan itu umare sago dum ko tinino ne nganda na rewi lawol tigirigi tigirigi nganda de do gedde de jalta e der rendo men tigi kadi est ce ko funde fonde wonde wala fotani wonde kono dum kam ko yebobe bosi pour certaine den est ce que fodi wonde wala fodani wonde yebobe pour certaine den yebbe jew mun fo so tawi nati hala den est ce que fodi wonde wala fodani wonde kono kam nana en der rendu meden donc eden nyago tan bandira ben batra illa yimen e theatre ju men pular de ganda kala ko yalti hen taw ko deftere kala ko yalti hen won ko hala tan ko yalti won ko findinde won ko rentinde himbe won ko jangide himbe be donc dum woni tindino dum non en jetta Allah en jetta be do mugi an ko be tigirigi daribe badi ngodo mo hay so ko boyi hande o way kon hande o hande wadani donc dum wande fayda no feewi no feewi dum non en mbiyatan bandiraɓe ha joni chaque fois ndutu en résidu ƴeewen chaque fois woto addani en kadi ƴeewen holtoɓe paayi e caggal kadi o haalnama gueɗe ɗen jaari ni hakkude makko e ceerno e holno ɓeyto mbayi ɗum noon chaque fois fewnitima wiyam no mbaɗɗa an hande woni kumal an foti wonde hoore ha joni a yahan an cikkira ko an tonnata waktuji ɗi rona ko tabisan humere toon faami kono o saa ko toon fotnoma tawde anndi mbara annda waktu mo calli guintuɗa o seylam to kumal to ko toon faami aɗa andi ko mami yettonde humere mi rewnɗo tan jangdema kay haalande wonde goɗo miya attention sa yi ɓurna hay hunde manko sood goro ha wuro kala ko namna tottir te ɗum ne yo ɓernema ɓuuɓ eyyi te ɗum ne so humama tan ɗof garta kalnaɓe mi jiwat dolde mi artami haala mi rewat toon mi addora ayi damal suude en dartoon haade makko naaɓe ma jama ha timmo mi yi jamani eyi hay ɗo ɗum ayo salamu aleykum maaleykum salam kor ija yo mabɓoy ɗam
lum ko ablay dial eh kanyum hi asseli alhamdulillah kor kor koy ko kanal salon salon eh hi ko jowi salon won hay fewnu hol mako pour yiddi moné eh momentum isu na ibrahim ko ibrahim ibrahim hi ko ibrahim hon te ba mi serante ba ah o moné salon de o mu humane han eh tam seranim eh kon ton mi goy bena juma jama mi goy eh benen yatu ni jabam seram humane ablay ila kulam en min hor fami ro kuccu dum do hor kor kala mi dum do gate da ye gate da bonai ga jaku dal anyways ndom sek fall no bada mi weltani mama tigirigi machallah kadi ko tin non de rewi la won tigi machallah ma gandi tan eden gandi won ko woni en sede no bismillah sek ce samedi 6 janvier 2020 le ministère de la santé et de l'action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-après sur 1166 tests réalisés 94 sont revenus positifs soit un taux de positivité de 8,06%. Les cas positifs sont répartis comme suit. 87 contacts suivis par nos services, 4 cas importés à partir de l'aéroport international Blaise Diagne, 3 cas issus de la transmission communautaire répartis entre Dakar Plateau 1 et Touba 2. 236 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 18 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation. L'état de santé des autres patients hospitalisés est stable. À ce jour, 4249 cas ont été déclarés positifs, dont 2512 guéris, 47 décédés et donc 1689 sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations à se mobiliser davantage au sein de nos communautés pour un respect strict des mesures de prévention individuelle et collective. Salam alaikum askanwi. Tayji ci bessu gaaw juroom benn fan ci wéru juin 2020 jot nañu résultat yi ci mbass mi ñuy wax covid-19 fi ci Sénégal ci jooni ak témèr ak juroom benn fuk ak juroom benn test yi nga xamantene def nañ ko juroom ñen fuk ak ñent delu ci nañ and ak doomu jangoro ji ci yoyu juroom ñett fuk ak juroom ñaar moy ñi nga xamantene mom lañ wax contact moy manam ñi nga xamantene suñu bëri bu liggéey kay fayu kay ñoo leen di top te leen di seytu amna ñu ñenti ka nak li ñu wax ka importé moy ñu ngi dugg ci fi ci réew mi jall ci aéroport bu ñu wax aéroport international Blaise Diagne bu jass ñetti ka ñom lañuy wax né ay ka communautaire lañ té tay ji ñu ngi leen di gis ci Dakar plateau fi ci Dakar amna ben fé ci Touba amna ñu ñaar témèr ak fanwer ak juroom ben ci ñi nga xamantene fébar nañu biñu leen seyto seen yaram anatul ak doomu jangoro ji wër nañ fuk ak juroom ñet ka grave nak amnañ ko ci suñu bëre bu sawetasi moy manam service réanimation nek ci biir l'hôpital yi ñeneen ñi nga xamne ñu ngi teud ci l'hôpital yi fi ngeen di fajé seen wërgu yaram mu ngi and ak tan ci bësu tay bi mbass mi covid-19 duggé ci Sénégal ba légui ñu fatalikoo moy ci mois de mars bi mu amé ñaari fan ñu ngi tollu ci ñent juuni ak ñaar témé ak ñen fuk ak juroom ñent ñi nga xamantene and nañu ak doomu jangor yi biñu leen sété gis nañ ci yoyu ñaari juni ak juroom témèr ak fuk ak ñaar ñu wër nañu seen yaram kenn gisatu ci doomu jangoro ji ñeen fuk ak juroom ñaar genn nañ aduna lapp nañu ci yi nga xamantene ñoo dess ci bërbu kaay yi liggéeyu kaay yi faju kaay yi bu baax la wax te ñu leen di faj ñu ngi tollu ci juni ak juroom benn témèr ak juroom ñaar ministère de la santé nim koy waxe suba suné mi ngi doli di ñaax askan wi fi ñu talté ci mbass mi ñu gëna dolel té di top tektal yi nga xamanté ñu ngi leen koy jox
dañuy wax geste barrière buñu ko défé mbass mi dina mëna génn suñu réew fi ci Sénégal ma délu ci wat di wax di fatali ni ba mbass mi duggé Sénégal ba légui ñu ngi tollu légui ci ñetti wër ci ñetti wër yoy nak ministère de la santé lekkolo na ak bép secteur de développement ñëpp amul kenn ku ci génn sa loxo ba ci société civile au niveau communautaire ñëpp qui défa diiné yi qui défa aada yi ñëpp japp nañ ci xex bi nga xamantene mom lañuy wax fièvre bi nga xamné coronavirus moko duggal Sénégal bobak légui nak suba suné ñu wax lén résultat yi takku yi nga xamné am nañ ko ci gis ngeen né Sénégal amna vraiment ay effort yu bari yu mu def pour que malade bo xamantene duggal nañ ko tay ci bir l'hôpital yi ñu jël ko ci anam ba mu gëna léré gis né ñu tamit né suñu laboratoire yi nga xamantene bu ñëk xagna daw heure bi ñu ngi doon am titangé mais gis nañ ne Sénégal amna taxaway lool ci walu laboratoire gis nañ té ci engagement communautaire lool nak dafa baxé ci ñun lepp lo yëkëti Sénégal ñëpp ñoy bolo and ci ñu ngi ñaan tay fi nga xamné mbass bi ñëw na waxon nañ leen ko ci ñël ben nenañ bu ñëwé dina am doolé loolu képp kuy expert xam nga ko Sénégal donc chiffre yi nga xamanté né day gën di bëri yaakaar nañ ni tamit mëna gën di bëri mais li am tay solo moy ñu mën ko contenir moy ñu mën ko fexé ba téyé ko ci lool nak dafa am lo xamantene ci fan yi di ñew ga def nañ ay jéego yu bari ci liñ wax cas grave moy yi nga xamantene sonu nañ moy yi nga xamantene yu and ak yeneen jangoro yi wax maladie chronique waxon nañ ko fi mais yoy yep tay dinañ ko gëna nat gëna dolel suñu bërebu fajukaay yi gëna dolel personnel de santé bi nga xamantene gëna na len tay ci tour ministre la santé action sociale monsieur Ablaye Diouf Sarr ñu gëna doli ba nga xamantene cas grave yoyu ga bu mbass mi ko nedd am xagna dina am mais li am solo tay te ëpp doole moy bu ñuy excé ñu téllé na détecter té def jumtukaay yi nga xamantene ño am té tek nañ ko fi ba nga xamantene yalla dina ci mëna def lu am solo ñu wër ba del seen ay njabot lolu tay nak bo gisé tay ñuy remercier aussi mën na ko wax ci touru ministre de la santé l'action sociale borom réew mi bi nga xamantene borom dëkk bi mo defoon ay mesures yi nga xamantene mo tax waxon nañ ko mu leer né buñ ko defulon xagna tay ji dina gëna safano ñu ko ci gërëm diko sante ak mbolem kuma andal tay ci gouvernement bi ak ñepp nga xamne ñong koy jappalé donc dina bayyi bu ci karamé sama natan yi nga xamantene ñom ñoy liggéey ak ñun ci comité national de gestion des épidémies mais and ak ñepp tay pour wax yene stratégie moy manam yan doxalin lañu xali def ndax kat changement amna fukil diwan ak ñepp jarama jarama nu fi nu fi en belti ma kat ci rigi ndek den kat di ministère de la santé di adene en kabru ji ko faté le ngandi ko horona ko e ko horona ko anda rafi mu ganda non tan wi nana yaatan art donc en mbitan yo allah ko en sutu sura yo allah dam den dandan yo allah renen renan en ko sari ko funna nge hirnange do wor ko ganda vraiment ko hunde hulbini ta tigrigi allah buri hulbinaade ya taw no bikedo bini allah hulani donc en nyaago tan yo allah du cellal tigrigi kadi re ngandi hande o dami de uditam no ko di fo uditam dimas garo mi rendi auto di kadi batata yaadi an kata kunde region ngaji donc moni fof yo rentu tan no wirani jogo maxima jogo da label ma tigrigi label kam ko hunde mojjere label kam hunde mojjere microbe taw wonane juulima dentuda nyamde ko tunbi dentuda nyamde do jodade do labani dentuda badde ko labani dum kam ko neddo fara dum halne ni besi neddo fara dum halne sab dum kam en gandi fon adde yare rafi labal kam ko hunde mojjere de ko neddo poddu badde ko hunde senide e der innama ade kasi ko on baydata neddo kadi tigrigi donc so dade juulum ha laba ka sa fu mbada hen zelu di law dum ha laba dum mojji wala topi dum kadi masque de kadi ne moji ne tawno pusiru jahuji gila e otoji di gila e hindu yahur hay fo mojani ko natay hay sona rafi mo munata man way adan dem rafi don sa dañi renta dum dum kadi ne walla tigri yo allah wallu en yo allah renen renan en yo allah ki se boni musibaji beewji dum kadi ko hunde tigri ni ganda en nyaago dum bandirabe kadi lawol ngol uditama kadi yimbe men wombe tawotebe ton be arobe fuf vraiment yo allah aynu ren en kadi kam hunde hulbini da yo allah aynu ren en ganda kam no wayata ko non bini sabu yama fuddi mona de der region de Matam nokuji fodde gure nay wala dum do en nani dum ton donc dum non de gure fof so tay wiyam ari ton hankati may no wetti may fouta fof eti may fouta fof parce que be o yandiro be ko wodobe himbe ko nyaabo ko yartobe ko fijjobe ko jaldobe enen ganda dum enen ba rentaji donc yo allah aynu ren amin ren dum tan fodi nyaagede dum ko en calmini dendangal kadi bandira men wattube hakki laaj men emission men tigrigi biiden non bogol ngol suudi tam jodo bu jodo ko 77 mbaɗa 862 06 mbaɗa 38 ko ɗon ndewaton mbawon addude jiyanɗe moon kadi wonko jiyanɗe moon ɓeydanta min wonko ballata min tigui amin ñaagui kala dañɗo yo naat
wadako addi e tinno non de wadako famine en tigri halan enen holko kany yende mum holno yiri e holno famine dum non badan joni joni docteur Cheikh Fall mbiyen yo adane tinno de ha yewen doni joni mbaben wadde en commentaire Cheikh Fall so day femtim Jabdina kalanake odi seda songe Soko jofi tavi hobe tansonge Hey, enwane kukaldu enu kufufne Tenge de e wute babo kufufne Fotimi yangeti Allah bitimi Eh, dumnan Eliman Ena wane khali so fotimi Afere kumalgal Jon tenge de e wute yumo e wute babo Endu wordi Eliman fo nando fonan do nanani fonan ay jonguma bismillah tabarakallah mas gorko wiite mante ko ibrahim e cuddido nan wiite debbo wiite korka jallo ibrahim wonon kaldem wonon kaldem mi anda ko korka mi anda ko ibrahim debbo mo biro ko modoro mi serani ko mi resimo mi serani hande mi serani jam assalamu alaikum bandirabe jarama vraiment Cheikh Fall Allah jarama kada beltanama tigrigi en gandi tininonde ariana do en beltima no feewi no feewi en jetti Cheikh Fall no feewi no feewi kadi vraiment o yaade e zaman otigi o yaadi hen tigrigi en tininonde kadi en gandi bandirabe ni yidi yankobe en kadi kayi min dañi hen vertade no feewi no feewi tawno en gandi won siwrubi dum tigrigi to bangi YouTube to nan batina ila yumen kambe en calminibe de passage en beltanobe kambe fuf en biye tan vraiment hono ni no badi fayida so tawi ada bada hunde walla woni digira dama a fop na kay yebana ko so wi tan yaltat on so tawi ada yebani walla ada fobani tan ada beedo softude donc kambe ne mbatte gilaaji mabbe hen abi mbatti hen tigri gilaaji mabbe en beltani mabbe no feewi no feewi dum non en jettibe en jarni be kebden do indi men e wobbe be kebaade indi men fofu ne san men galo hen so Allah jabi kam fof inshallah men jokkundire mabbe mbaawen limtude be kadi vraiment ganden kadi vraiment kambe ne mbatti ne gilaaji no feewi no feewi dum non en betan no kewden wi ni kala sa leñol gol ko ummani ko leñol gol woni faandare gede ko batten do ko donc so mbatti ne gilaaji mabbe tan enen jogo cioftal e findi suba ngaren jodden do en goppen haaji min hammumen pour arde weltindebe e rendude mabbe kadi bellema donc dum non badandi ko hunde wande fayda no feewi no feewi mawdo Abdoulaye mi rokkuma ko ngol seeda wala ko kalda e der tininonde ariana do eh tininonde kam adandi ko ardi fo kam de wonno way kam ko keppuno do kanyum am mu jokk mu ngi yeggal business gila waxtu o yonani gila waxtu o yonani ma taw kam ko yeggal mako ben waxtu yoni e 2h to no wi yar mara yara woy mala an hore a hinin fe sok to yonan taw donc dum don non len biyatan ko ay dundo ko tinnat tan katto ko joni ne ko balen hen commentaire uji meden kambe kadi yebo be balen commentaire uji eden jetta kadi vraiment wadbe do YouTube de e sin sabi noddino kadi na buru en welde ko kadi hay ko mbadi ko kadi ko andude won yebo est ce ni joni en gandana won yebo donc en gandi tigi won yebo be donc noddunde ko hen jia kon dum do ne kadi ko hen jia e parce que way kono ko bi noddubi ni parce que wadi be jebi be kolliti kadi be jeba en donc yam taw dum do buru newade mabbe taban telephone saji réseau na ronka yaadi ma ko way non ta dum do buru newade mabbe fo kadi ko eden jetta be hen do jetta heddi ko on ji dewgal gal do watti wattindi ko wiyama na hume jona bo sikitan e hande kalnen ko tan mi ngam mi yaltata don cerno Allah sabu serna be ngarta yafernde kalnen parce que joni ta atay jetay en hume atay wi woro kumenede bammi mi seran dem dum donc don kadi na nandi hal nandi hal parce que go an selana yi hay go anda ma sel hay go anda sel sa debbo kadi waana jo atan fanma anda ma sel anda sel donc Allah wadde seli atti dewgal ma humitaake don est ce que dewgal fotan humede wala foti angari yetta debbo ma wala holko wona don don kadi en asti hen min beble tigi dum non mawdo Abdoulaye no biida ni ko non tigi enen gandi do do joni no kewni wiide ni kala sa enen mbaata nyaawata ko wonbe bolbe nyaawata ko yebi yankobe kambe mbaata andude est ce que dum foti wonde wala fotani wonde wala enen kalta ak ille meje wala hakke e yende men no badde ni enen film theater o enen badde dum enen jui dum kono won ganda en baba dum witango mi tan foti wonde ala won yebo be buri en andude no foti wonirde ni wala no foti yarude ni do enen gandi kanko arti o tawi debbo yi salo holdirama yalti salo non faati galle men normalement no fon wadde a suivre ha ganden ni kanko debbo so yidi holko debbo fobi halande mo debbo yaltu do e don do be jindiri holko debbo halantam felti kam man kadi jabi nana ya salo est ce que dawgal selli wonde o seram ha goddo no humanam
wala est ce que o seraka goddo ala droit humande wala do ay do jonu dewgal gal humedaki est ce que ceno haade don dewgal wala humede wala gal konnat holno be badal dum fof ko fof erude donc heddi jokki do ko miijoji e hakilla himbe yebobbe holno foti wadi donc dum ko dumbe bare bay dum badde jise donc kadja aneni mi ko ma hen kongol seeda wodo ko do nyemmi do kam mena andi kam adi fof kam ko konko ko dandu droit konko Ablaye Diallo so wonana dum don omo waye arde habsa seka wiyamo to korko woni o yalti to yehi mi anda ada andi so den yonti tan dewgal humade kono wonno Allah ne yidi te hakkunde de kadi Allah gaynandu on wi longini Allah longini dum wiimo ko jaado salon ko watta salon ko kumanter afami joni o dogi o yihi o hawre beene kumani dewgal gal humetaake cerno ganduddo kay ala anda ko woni der humi kono ari joomu bi ko debbo monno mi serani on kay humata to dum min jiru min non d'accord do d'accord ko cerno humata d'accord cerno humata kadi min yendam min hagi hagillam mod andi be humpiti kam kanko sa do vie cerna be kewini ko gorko serar deb gorko so dari mi serani hay sinno ko cerno no wi serani wuli dawal bi da serna be kay wi ko Ablaye kam jamni wo serna be ngatti yo serna ko wona ko ma ko d'accord yo serna be ngatti so tay wuli wi mi serani de wal ngal selani cerga ngal selani wona so tay wuli cerga selani so tay wulani non ina way dawgal ngal sel donc kanko o yetti moy dawgal mi serani o kanko jogi dawgal ndew wi tay o seri de won sanga won dane sagoma won dane sagoma wona o selani ko dum tanon kambe mbay pousi ha dawal ngal yo iwi joni non yeyi ha Allah hokkimo hakkille makko arti o halnama kadi debbo makko ne boti humanede o kanko seran debbo makko waawu mo seran donc don min mbedi sikki ay ban mi wala yidi seran mi non kam ma eyey Ablaye Landial parce que an nga joni andi mi yon théâtre ko dame wadi ko jiyande jiyande woni hen andi kanko bando windande de kanko ni wi ko yiko ni yo théâtre o gasir ni sinno ko an woni yendam jogot da sinno mi woni yendam jogot do est ce que sa djewi ala sellaji a arti e vraiment hade ma kam gonga ni hakile ma dal wonso nay deb ma tan kono kam jigna ma kay ko yara foti yetto yade galle bada attaque yumma bada andi ko yumma liggima e jigna dama deja gandina dum kam vraiment deke an ko wonno ko wonde ko an waddi moy bu wadi théâtre ko dum ko wala djogni kanko ni hakkilu mako djegir ko dum sinna ko min wana ni ko wonno kaldum ni ko non djogni sumi ne wodi donc en kadi an djoni adebi hulbinde moni parce que mi yejiti hulko ngol jabida mo ngol dew ndi ngalda ni kalda wonko jabida mo directement ngol ko ngol kanko debbo esew de chalmin da hoko jabida mo wi ko ijam e bida bimi o mabbo yam voilà donc ari min sinna ko min sinno min kanko wonno debbo o sikata han gala wonde kaadi maaji tawa ka cellul to no nya oy ko jam no mi da yo mabboy ma wala ko woni da fende ayo mabboy yam yo mabboy yam dum woni jam mi yo mabboy yam jam yo mabboy yam ko gongo ma de se sandrabe en de bandrabe tan toujours so mogo wada ma tan mo fuyo dum len hakkile mudum eh woni yo ban sinno sa gupti so ko kontinde te normalement fodi kontinde o foran haddo heto non ko andi kada da tan théâtre haado haadata jiɗani jokku ɗum ɗon kano jokkirɗa ɗum parce que hande o sa ƴeewi hande nde waɗande hande haysino winnoom en mbawi jokkirde mumen parce que ko waɗi ɗum sa ƴeewi aso changi sa ƴeewi hay comportement changi ya jeeɗi min ɗo hen komin sukur ranino jogui dow suhur ɓaleri kurum jogui donc hankkadi wonko ganduɗa wawata ɓay kono gorko mbawaɗe ni yummum belaɗe hono foti pisdeji mbaɗɗen ma won joni jeegom en mbawi ɗum hankkadi jokkidde parce que hankkadi manggu ngu ari changement ji waɗi won taw ma batta goɗɗum théâtre ɗim hawnade sea eyyi ko noon no mbiɗa ni ko noon pièce théâtre waɗi ko dame damal foof ngal pugguɗa sa yalti ɗa wawi ɓendude nde tawno moni foof si windama yalti tan waɗat dame dame ɗe hankkadi noon moni foof hakkille mum moni foof e yiyande mum moni foof e miijo mum moni foof eno famiri ne wodi moni foof eno hakkille mum jaggiri ɗo joni hakkille ma ne jaggui pièce on wawi ɓennude ko gonga ne wawi ɓennude omo wawi ɓeydede ɓeydugol ngol wona fannu tan goto sinno wonano kam hankkadi aso ɓenni temps o ɓenni sinno ko ndenden tan ɗon tan omo wawi hande waɗede asiv waɗede troisiéme partie wasa wadde tan deuxiéme o troisiéme partie aroya ɗo joni kanko
ina way ender miji yoni e yende en bawi yoni o yi ha galma taw de waju artiri mo nese mako adana mo ha galma yo arti o selli holre holno be jettorto galma holno be jabborte e holno be jippuri e holno halta jinna mako ha ganda o do hebi hegi selli e do holko foti wiide jinna do nen an ko an wanno nangam nangam walla ala o de etan dum fon way wonde dum suwa way halande yimira do walla way dejjuti adana bi babira do way do andudi est ce que o de ke andi de ko bi ko jom sudam ligino bi yam warona dum wawno wonde way kadi wasa wonde wasa halande bi babira do kadi o dejjiti non wasa an yimira hadi adu fitina goddo ko yimako e bammako walla wona on min de welat kam ko babira do and welat kam ko babira do wala dum woni piece ma tanko piece abou fakke elimu dum boy yeddo dum bi dum no wawno wonde jo piece way benni sul so ali adon don halde makko dum ha an non nene de ke min anli an ko an a yida kam sabu an tan non ba mbadda mi ko mbado wano yaade hen adu non bon hen tari ram bon hen babro wi dum hol sabab an hol de ke an yi ha mbadda nangam nangam est ce hol fitin gado dum hakku dum makko bam ko rek so garo dum o anda on wayde yiro wasa halde kadi on way halde e der piece on way halde so halde dum kadi way on way jibin ne wodi don no presi wi ni kadi ko gongo ay joni so continue mo tan o yihi galle mabbe direct o wada attaque yumirado parce que yumirado ko wadi ko ne wadi grave liggoda bi ha certe sago mum ne wadi grave a fami kono hayso yihi no galle ma so dewgal gal humima sellani sabu dewgal e dewgal sellata hayso be kumi be gala debbo an sa artena hepta debbo ma voilà joni mbi babe non e der dum halkuri hen dum halane mo dum joni to payan mam peso gaysu hakuri yumma yakko e bamma wala hakuri mako yumma kanko hakuri mako e su gorko jinno dum jinno su debbo ani on kan wi akoy gum ligi ne wodi hor reaction mo wodde hay on so be jindiri hor reaction mo mbadde appel alani pies bismillah alani pies ne juuti dum wali theater na yaaji theater ko way ko no ko ngessa ni eh allo salam alaikum allo bismillah allo bada maudu ma sha Allah Allah wali pulu inde yetode ha minna nandi no fi wodo radio tele o sel wala usa tele o sel usa tele o allo eh dum non boccisi mo so tawi way natude ala cadel mo dandi o mo yidi nade kon non mo badi tele on sel wala olil donc so tawi non ada nodda ala way usude tele o sel ha mbawen nandi so dum sa noddi gata mo dal olil no fi mbase nandiri dum non salminama juulama bandira debbo sa dani natude ala cadel ray wati tan 77 862 0638 ndeba don ngada yende ma anene ngado tinino dingal mo giankobe tawu do RTF radio telephone international afami ko don kalan dum joni hakkuno mako reaction mako e abda holno wayata est ce ko yatan directement wad attaque abda an ko an ligi non pour hakkuno me debam yo bon wala nangam nangam wala holno wadata hay dum ne sinno ko min min ko nenam tan nenam ko wadi ko mi halde dum kono oye mi gollato go gollan mi ko tan mi dejje sabu min bi dejjere ne safra ko heewi taw yimbe ganda mi wetama hay dara so mi yehi ton mi halde abbe wadi ma attaquer an diggino kam pour heptude kork den abda daño ko weli dum mi watta dum joni no bimbo e film so be benni konni abda kadi hor reaction mo hebudi arodi jaru ha kadi bini humani ha hebini humani mo dañ problème hol kadi yande hebudi bu yoy donc wadi mi tobbe de theater ko heewi ko dame ala no way jokkireede ko non jokki gol gol non non kañu no way was jokkireede ni sabu théâtre toujours ko suspense ko am reddo vidéoji do yimbe jaakorto do wona don gasa wala yimbe jaak toujours ngeen mbal dum menen wala sama hande jarabi woni yobbe hande didda do ron kam yo gas gas do didda do hon bida o do ron kam yo yata won sirbi yo yimbe tan yo yaw wallahi ta winda ma ha gasi ko non hankati en ba dum wattude en gadi gasi donc théâtre ko enen joni enen koy men enen baaji dum tay koy men gaga affaire théâtre nga yimbe yo bañen commenté mais enen koy men scénariste bi do scénario na do do en bañen do tay koy men wattu bi sa wadi scénario et toujours non bi semen so men ko bindo scénario dañ ko ma mari ma mère lay hokku jiru dal do hol ko jega dum battanta ni dum do battana men hunde ko do wasna men hunde ko do woni scénario dum woni scénario hakkille ma so yi wuli kalden do eh way dum woni kalden do ko toujours za jetti sen ma addan yew ko ganda da jakku ni jogi koy tigi ma balluma hen sa jibi hande bottiti ko jui den dum ne to wete bunduko ha won ko heewi hen ko min nanni hen ko heewi hen ko an nanni hen parce que wan le
min jogi woni dem nanum ni hen an won ko nanda hen goddum goddo won ko nan hen goddum donc non woni affaire dum kam ko ha ko men enen wadobe bindobe seedoji be wal enen jeu théâtre be toujours won jeu théâtre taw buri scénariste o andude théâtre ne wodi taw buri dum andude won nijoji badoji non ko boda waji on enen enen wadobe dum de den tire dokku de tagillaay tigi dum non na jaarama modou ablaye no bida ni ko non kadi rokkundir hakillaaji ko wallat tan sabu hay sa jeewi do jundu gonen do en dokkundir hakillaaji sabu sa yimi fuddi haldi mi goto mum ittu kongol kala ko mi hedo miijuma ne do yandema ngadda yandema ne so ari mi yew est ce ne yaade yandam de wala so mi yidi jewten mi mi itti yandema ne maddu yande won baaben haldi ha himbe mbaba den commentaire mun fu warna den donc dum adi elen koy men tan do puddo den elen baaji den de koy men do goto yandi goto donc dum kadi ko ko wallata hunde wondube wala ligundirobe sa fof yo kaldat sa fof yo mun fof yo jeb andude majjudi buru goddo buru dum gandal biya goddo buru ma gandal wala ko jogi ko buri ko jogida ko addata wawde ligundir mais tay biya min tan buri on jojji wala min buru don andudi bi buru don wawde en jaata donc tagen jodda do ko mun fu jogi mi mun fu jogi hakilantagal mun fu jogi gandal mudum kadi min won ko beytoro me modon onon mon beytoro yam heddo yabbo ben be kadi won ko beytoro me min halobe nodde be kadi won ko beytoro me min kadi donc dum woni yewtere donc kadja be sikki won numéro ji gadi sede be won be youtube ara bay kadi bismillah pour Allô. Salam alaykoum. Salam. Wa alaykoum salam. Salam. Man ni usuraje o seeda tan ustele o seeda. Do tele o. Ha? Wodo tele o seeda buda labde. Wala usam. Wodi. E bismillah labi joni hal. Hala. Indema yettode ma holyan mi anodi min Hamad. Habib. Habib biyeda. Bismillah. To nodra. Abi wonda ko téléphone be direct téléphone be nodra to nodra téléphone be wonda ha téléphone be ay yete ko woni wonda ala o ko téléphone be wonda direct ay dum non borani ko majjudu kan ko kan ko jibe do kan ko do nyen ko majjudu dum non na joni biden ko 77 mbata 862 06 38 ko don de woton ba won nadde e yewtere men do e téléphone international taw ko RTF mo ganda radio téléphone bi do en e Sénégal tigrigi dum non bandiraabe moden tan kanko do bandiraabe debbo e lewnudo nyane ko majju ko majju moden di o jogi numéro tan ko no anda numéro wol ko to notaten dum ko non way non yo alpha kadja bismillah ay eyi ko weltanade tan wadoɓe suivre e youtube youtube tigui eɓen beltana emin beltanimon no fewi Ibrahima Sow ne wonde Mam Khady Niang Mamadou Birane Watt e Ibrahima Diallo Demba Diallo e Aliou Ka onon fo on calminama onon beltanama ne wonde Ramatoulaye Kabir Sow e Malik Ly on ko artiste chanteur e Amadou Ba ben mbadan min suivre e youtube on beltanama no fewi sabu hay dum do ne ko tinnare ko weltare tan machallah dum non kadja Ibrahima Sall Allah jarama do gaddanda en tigrigi kadi bandira men be ganda nan to ene youtube no jodi ni jeba radio téléphone international taw ko direct en jetti ben jani bi no fewi be ganden den ganda bi fof be ganda be ko en Mamadou Birane Watten en calmini men en juri mudum en jetti ben fewi en calmini gallo e kubal eɗen mbiya vraiment ɓe jarama yo Allah yo moƴƴere Malik Ly kadi ko miñi meɗen mo ganduɗa tigui rigui ko na lanki international eɗen gandimo tigui rigui kanko Malik Ly en calminimo kanko no woni no woniri ko takkimo ko taarimo en juurimo ɗum no fewi no fewi dendagal non mawo sowmo heeɗo kay wat feere o para Malik Ly no mbawɗa wonde fof so tawi heeɗo aɗa yeɓa ɗum kay wat feere keɓruɗa gara jokkodiren inchallah mbaɗa feere jidiren so mbaɗa feere min banma invité garen ɗo en e ɗo télé o ko télé men radio o ko radio men enen foof no nodda ɗo leñol ngol ganduɗa ɓiɓɓe wiime mbimami foof no cohlaɗo kadi waɓe no monni jogiɓe ganduɗa kadi to banggue nalankagal tigui rigui ne cohlaɗo tigui rigui an Malik Ly min calmini min juurimama so tawi kala nde dañƴa temps aɗa wawi jokkodirde e ƴetta oɗo numéro mi rokkuma ɗum jokkodiren hen mbatta ko 77 mbaɗa 578 74 97 sa noddi hen inchallah min jokkodir mbawa arɗo ƴeewa hol ñalo mbawata dañde temps gara ɗo samedi inchallah gadden ɗo henna hakkude men e ɓiɓɓe fulɓeɓe tigui rigui taw koye radio téléphone international an Malik Ly min beltanimama noon tigui rigui machallah emin mbima kadi yo Allah Céline Doole tigui rigui ko mbatta ko rewi lawol bandiraɓe ɓen mbattina ɗillaji no fewi no fewi no fewi ɗum noon en jettiɓe kamɓe heddiɓe kadi ɓe ganduɗa en gona anduɓeɓe no fewi kamɓe en beltanimaɓe machallah fa Ndiaye kadi to Italie en jettimo en jarnuɓe ɗen gandi bandiraɓe jabɓo gariɗo tigui rigui machallah kankone eɗen gandi omo watta e ille makko
koy émission gaaji men kala isa mo yabudum tigrigi eden biamu tan kanko yo jokku golle e vraiment o yetta mo jarna mo no fi no fi non be dandi e don bari kadi am eden witan ko Ablay eden jetta yimbe sabu eden gaddi dum do kadi jetten kadi ali malal do sabu dum do en men don ki dum danji hay sinna ko ni hay sinna joom nodda ni tan ko mbadi boko noddu sa yi hande haabi do en fof ko noddu te en jetta be no fi dum do fo en jetta ali malal jallo yaama ko hokken dum ko ma hokken sal jabi te law hay to satellite taw ganda kal no wala jaggudi jagga wallahi wallahi inshallah bi fulbe jagge hen dum jidi ko yon jaggu hen han kadi tele di fo jebrete ni to do na yebire non be nanya serie di theatre je fof donc en bisne fe sit non kadi wobe ko biida wobe ganda hen wona be ganda ko mar duran wat en celu dum ay satan jeew mako en celu dum ramata wat en parti en egal ma ko en celmi ni non mar duran ko responsable modu gondo en ko def politique mo ganda ko darnidu le ñongol darnidu wuro mudum kadi ko kalambi ko koy tele kalambi indi fo le kedi cibalen nabe le kedi kalambi ko na gandi hol darne mar duran wat e parti o affaire e wonde cibalen nabe na den jettam he den jette be ganda be den jette dum en fan jay kam on kam on dum o kam hokkaden tan ko peje toujours wallahi ndeysan hol na lan ko be ballide mugi yanko wado be musique te kadi so Allah jabi Ablay vraiment min bari mbaden dum ko tiden won putden waddum sa sa fuf taw won nalan ko be nodde mbaden invité yimbe ngara jodo vraiment taw eden mbadi invité nalan ko won nalan ko be didum bo sik Ablay ndar day dum don kadi pour mbayen dandi dum don do hen ko wade plateau mo plateau ko plateau wala non ko non tigi on beltanama no fewi no fewi e ngandi dum ko dum futino do wadede plateau dum puddo do wadde emission di fuddi ko dum futino donc dum wonno do avere plateau hedi non ko yimbe eden ngandi tan e gonka yimbe no wayni on sanga yimbe garangal mu en debbo musde mu en tigi garang nyande fu kono ko do sisu mbatti no yimbe fu mbara plateau tigi rigi wadde tigi rigi no ndidon ni donc ko dum tan kon non ko hunde kadi soxlande tigi rigi kadi bangi artistaaji di no biden ni mogi yankobe e nalankobe yimobe kam fof eden noddibe do eden cokliibe do eden gandi emission ngaji di ko emission ngaji e meden ko eden dokka dum gal gedal ko eden dokka ko nalankobe mogi yankobe eden kadi jodon don ko nalankobe mogi yankobe c'est dum do joni pa den ko radio radio won ton ko pinal nalankagal pinal nalankagal batten ton donc yen gandu dum do ko emission mo ganda ko liñol fulbe e alimal dal itani gedal ko eden nalankobe mogi yankobe ko dum tagen jodado en jodon nak do ko emen ala jodon do ko liñol gol jodon ko bangi wadobe moko bawdobe théâtre ko ben jodon den do moni hen fof en jogi do gedal moni fof en jogi do rota de lahal muɗum so tawi addi en dendata muɗum ɗum noon en mbiɗen ko kamɓe fof ɓe gar bisimilla mabɓe hay goto en goppani debbo e gorko suka e mawɗo kala mawɗo e cukoli dañɗo temps fof no ardi ɗo walla yiɗi jokkodirde men en dokki numéro men tigi rigui yo ar jokkodire e meɗen so jokkodiri Ablay Samba Sy bisimilla jokkodiri Kadia Sall bisimilla so jokkodiri ko Ablay Diallo bisimilla donc so ari ɗo en wawa jogdi ɗum won fuleti bisimilla salamu aleykum no mbaɗɗa guiɗo aduna minenna ko noon mi salmi guiñiral meɗen guiñiral mogiyankoɓe wallahi inde yettode noddata mbiɗen ko lansomade gonɗiɗo o kadi siya gonɗiɗo o kadi gammi mbeɗe manqui tan a pari pari ɓa inde nde ibra soumare soumare ibrahima soumare walla biran biran soumare biran bisimilla guiɗo kolesna ɗum tan yetade golel mbattonde kadi ɗanno oɗo jaggu non jiro ɓoyta jonoɗo non kien jarama sey soumare no ko on tawimin yewe soumare ɗimoɗo jaggu non jiro ɓoy ha hande kadi ɓuuɗi wallay gonga min ketti wallay eyyi tawi moɗumen almara dalo kadi min calmi ɗum mawɗon hiɗima yallah rokkuman sawo makko amin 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 tawi ɗen amin ablay almara dalo man tano darimo sini wallay gona sawoñma amin aminda hay jamnamɓe hay toɗo amin amin tawi ɗen amin jeeɗa cuuɗi men yami ko juuɗe dia saɗa babaɓe juude rewo e worgo wallay piwo takkoto maga soro ko daɗo salmitimawaɗani fo ne elimani Demba waɗani ɓiito e laaw wallahi waɗɗani Hamadi Bolaɗe e laalaɗe waɗɗani duguel Samba e Samari wuuro Mbagni Moussa
odo lawmo koy gadde woni mari ko ndiya ko wala ndiya ndiya tan rombo dal non de do to jirli do tan haa wala do mawdu do haali haali zata haali bo do ha jarden ha dungal en ha jarden ha mawde holon min ko Abdoulaye Diallo biten Abdoulaye Diallo biten Abdoulaye Diallo ala bokki jallo ko no biso ko dan non bokki ko no biso ko dan non jaram sey sumari sumari burgal ma jaram den no telo so on wadna min der min bi walne wallahi ta wuro ko tiri din bayni ko o do tan ay go wallahi ko tay min dani min bakar ko hu wallahi wallahi de sa dani ko mu ko pran ko wallahi wallahi ko ram sey sumari kadi no ni ra jamma nyalaw kan ko mi hita ndesan sumari kadi ko min jogi mo do won ni ne ko ga pe kala ma be to jowa kiram jamma wono koro ci la hanji ha yiwan warna sel ndey ndesan ndiro jema e zona ma jema ma wallahi wallahi goram wallahi goram ndesan kala ko atiko atiko ma ba ni ko batu reple ay wallahi ndesan non ala jaram jaram tebi ni ngari mor dalo dal yo amin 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 allahumma amin tabidin beti fe ya no hat yo allah welti ne gido dipsel min jogi den ministre min jogi den te ganda fofu bibbe fulbe ben vraiment so darnoma mi wiani yo bar ko baawat ni ko almal wadi ko kon non so darnoma ben kam fobe darima wi il faut odo tele ya satellite himbe fu batte yeb ko ter ala sabu ay sin wona makilami do ay sin ko leñol gongol lami so bibbe fulfu bari delegation ngare mu ala sabu dum wadi ne wodi dum non woni ko manki den sikumi ablaye yalla me ah ablaye sikumi ablaye ay oto be do nyanyini himbe ne kala ko fotani haldete o teli musio djum do djumal djum arga djum banum ne djim bidam ko kalta ko ina wodi en bay dar en bar dum kon est ce que berde ko dum ha wala woni hala dum kay woni hala ka woni ko le bolam ne kalta limta do be joni gila e ministre ha e nangam nangam woni diwa ko sey men ko gala haje pular ni wadde wadde wono ba wala haje pular yabra dum no bay dar dum hol do gutti den dar ni bi bi won gala moyen kon wi re be anen jogi dum do be su be jogi no pelital gal pel jogi den gal be dar to ja ligi dum leji hande pulda tan he ciangi tan ngon satellite en da ko jeba dum wana yide ko teleji gondo hen nay senegal boyani ni ablay ablay boyani ablay usufiti dum ay so halum su boy bi ragal nyany adu non wana dum non arandi yidbe be ben ngoni be gala moyen wala dole yidbe be dole de gala ne jidi de kono gala dole fodbe wadde be ben jaranaade dum andi arsiki won ministre jotono jidan ina yaba tele
Mais je ne sais pas si tu es un homme. Gila to bangé diiné men hay fofu non hollire en dum do en dañal dum e me dum tanji ha adañi télé et radio ganda ko 24 sur 24 wali ha ko 24 sur 24 adi dum jamma nyalaw me ana jogay kiram a jogay an jogare pelital wiide am yam yow ya odo badu dum do me ana mi walundire mudum vraiment mais an jone an wal jone hol ko jidda mi vraiment hande o sinu tawi ko mbida ni mbida ni dum fonno wonde kambe wonbe do be hebbe lamb wala dari be hande wiide be jogi be dole be nebe nani dum do wadi nde walla be jidum te be basa dum nande be basa dum tindi hande lawu no fortini ni be jabba koy mabbe ngar mun fo yeto baba ali vraiment min ngari salmin dem e jura dem e weltanari ko badda ko badan da ko enen fof minen ni hol ballal mum puti hedde hol dum jidda min daro hol dum jidda min badira ha no ko dum bi mabbe kono be joom arakam 19 so ari walundire makko won non wasa mawni kina hadde wasa yidde fo nantem mesla imbe da ko fo nantem wala min jarna ni wala jingena leddi goddi ha wada avance ngoppa ko mako bibi fulbe da le gonde probleme ngen do kay bibi fulbe wala hede ngal en nata e dem en goddo dum non sa adi di hal yalla dum en goddo ha kala do ko ganda kadi dum non non ala en kan do ko burti en kan no bibi la ko bi musata yari winum ari halde hala mabbe tan ha dar ha jarma wiide ha wada en dum woni be ngwa finna a finna a finna sa mo na huni ngada jarani halde ni dum do jarani halde ko buri holliri yew he sodgol jewtere tan buri buri duminde tidani kono so neddo sodi hande hade sode de ko buri holliri ko buri holliri dum do tan dum do hon biyam buri holliri hande o normalement hande o dubi foti hande radio go wadi yalla hebbino dubi foti radio go dal amin amin hebbino len dum hono alimal jallen amin hebbino len amin amin ni yalla vraiment ena na haaw ni na hulbini ba enen dal len gele mi ko garde de ngoni wala da jogade wala be ngala min mi hala ni joni ko ton radio en tele mais je ko men ko enen pinal hande pular hoto woni hoto woni ko mo ne pinal pular ko yeddi al jodo lewru ananta programme mayi juldi ha juldi jonta ke de juldi ala hono batten mayi tay nal bibi ful foko nalan gotal te wala nalan ko bidi de ngoni mawon ujina nalan dum hoto paade dum en jiya mais vraiment dal yaata bo sen bela dekural hewu dum dum dekural ne wodi woppa goppi tan joni dum woni kala mam ngom bam sa rewi hal dum tan sa rewi hal dum tan bo ya finna c'est vrai adan ma halde ka yida hal wala decourage woppa wala ya hay leji goddi di heddi hanga heddi hanga di wala fo tan wado mogoje joppu be ba ton tan faya bi ful ba ya te sen dagan way bismillah pullo on pullo ari bismillah assalamu alaikum ya borom de ngal ko min nat de no hay deba tele dum non wallahi sumare bismillah ngal ton hakke no ko kaal no ko wajalan yo wala tele gi wudi yo ma do fevrier han e ma fevrier han jaran den koy 38 jaar kapan ta e jaran ta jaran den ma fevrier dum no wallahi to dan no fevrier ta joni den der do hiran wallahi Masha'Allah. Wallahi.
Fulago hande no wayni bibbi fulbe no bayni hande draado de kala bu kalda hande wiobde hen ko deejji goddi kala gasnaade en tan daado gorko e fulare yalta mais donc pour lan enen baaden ni hoko saabi dum de kam kam hoko saabi dum baaden ni no buri mi gan nani mam a tanga ablay dum non dum non ni mami leddi goddi di wana leddi goddi de ko bibbe amen go njehi e leddi goddi woni leddi goddi di a faaman faami kay e yo ko bibbe amen tan goni ton goddo ala ton dum non andu ka hunde ko jibi tan joni kam bodandi en jokkundir tan e walundirde tigrigi e halde kam en tiata halde en tiata e wajade en tiata kare e nyaagade liñul gol yo ar walundir e meden e no tel o yaltiri international ko ko heddo kala do mun fu andi damal no bay rewde wala mun fu ay way walundirde himbe ha gede ha ndegen jidden ko donc yo ar wad hen jungu mudu vraiment tamoni hala ci hande responsable gondo est ce que ndara kedum be darima
ali darima hen ablay nan dari hen worbe nan dari hen mais ha ben kay ronka ko yoyul wana be kay mbiya wana be kay ben kala ngin widam ngin widam kambe ben hen dari jamay nyalo mais non kadi ko sawndi ko tinobe ben ngara mo ne be topiro bur dumbe ko haddu men dari ben kala heddi ko fonno wonde eddi ko marketo den joni ko enen bibbe ful fo maden mobiliser bismillah pul salam alaykum salam alaykum 77 862 06 38 Salam alaykoum ma robo ci dim donc ya ngarta bonen bo den do mona sipre bu gole non no bawi so bu itano nat e non baden tan ko non biden ni mawdabla heddi mbimi ci kuma taw do joni waxto non woddu ya non kon ba sik heddi ma taw do joni tigirigi ko himbe be bare gedel gotel ko ban ene lamba fulbe ni bade mobiliser bi fo ndend tan yew ya mbade ko bi ko mbada mbada nanan u wirani kay mbada mars lawo mbe kany men pourquoi tele hebata gedal mo nangam nangam so bi fulbe ummi lawi ndaro mbada dum bisima dum ke dorden mbade en tout cas enen kam kon heddi ko kam hala mo dama do gandal men haddi do ko dal do wona do emission men kali ko heddi ko en ganda non kadi holko holko ko boloki dum don kadi non don ko en ganda en ganda holko boloki dum eden nyaagel nako bolidu ko yo bolkit yo bolkit ha won ne yebe wuro ngo de watta jaggede partout bolkite e do e wuro ngo ni won hen nang min mi natti dum nangude e tigi seenu di kanalo di waktu woddu ni fe mbay mbay don nan kadi yeben ey ablay adi fo no fo Allah jaram on jaram en beltima kadi vraiment hande yewtere men de wadi fayit en dañ hen wala man fe parce que en kali ko jidden halde ko de den jakuri wana yo bon kaldu kaldu tan ko yo moddi kaldu tan ko yo dem ngal ngal yaaru yaaru ni en batte tan ko fodde men parce que en ko so fimbi no be jeden koy jogi be kongul dem ngal lenyol ngol jeden parce que den bar tiatu je be kedo den bar jinni ne den kedo donc en biya tan be yelen ko kabal den ko lenyol ngol kabal den wana pour koy men hande sinno hande koy men tan hande min ko waynam ablay ni mawni ko fodde be gallam hande mi jodo bada reposer bi tan be yeni jodo mais ko lenyol ngol tay mi dum nin donc dum wadi alay sagum halay lenyol ngol min tan ko bodi wuri bodi sel koy lenyol ngol ko dari ko hen da donc Allah jara mon jara en ganno ko wayno c'est o dehna mati jam sa ko gaddi do dental yo sar bu na hedo hen di ko di sar tan ko di kedo ben jeb en kadi wosi sar do no no hebe tan holi bi tan ko ne salamu ju mo ne bi mo en banni dum en bo ta ta ko be kedo halaka ken sa je bi mo en nan be be ta ko ma bi papa ko be kala mo be kala dum ka heureusement France na be kam di dai mi kam ne dai pula ti ti be en ne pula ko en ne pula on be France problème kala bi hore te na halta ko pular mal ti na da pular wi babu ko papa ko kala ko woni yalla dande ne non kam mal fa bo bandira be Allah jaramu jam kajjata weltnam ablay weltnam en be bandira be wattullah kulli an fi aman Allah hasbunallahu ni mal wakil en jaram tigi mo rab lay sam si yalla jarama jarama dum non be en di waktu wuddu ni fi ni fi jon jon ko heddi ko waynare kajja ibrahim sall ko ngol yeso mam bayenda e ko yettude Allah ne la dum tan cheikh na amadou diane sherif yewtere nde ari haado emin calmina umhani sall nento France Serge Saint Christophe kañum kala sa ne wode suivre émission ne wonde amnata cion ne wonde ndey fall e be jeba min kala sa e hulay ba e jom galle mum ben ko calinaabe kambe fof kala sa e be nodda e be biya e be jeba émission amen emin beltanobe no fe emin calmina kadi sumare jaltudo do emin beltanomo kadi min wiyama yo jokku golle ko non tan no wadi ni to hol ko non tan e yo Allah hokka min hawrde aset paado amin dum non ka ja Ibrahim sallallahu jarama jarama bo dandi waktu yoddi no fi no fi den gandi jon jon jaltan isu jokon en calmini bani men debbo penda fal den gandi ko do barga kon ko do Dakar joodi en jetti mo en jandi mo kanko penda fal en beltani mo no fi no fi kanko no musibri emission ngaji men tigirigi ko wayno Malir Sidin hum kan den gandi kanko awdi fedde jambari e bo jamburi en jetti mo kanko dendangal gondo e jambuy debbo gorko sukay mo kanko fo en calmini en juri mabbe en nyaagono balde juude batene moj en mbi mi jokku golle tan hettaade radio telefoule international ko don debeten kadi calmini mo ganda ko gidu men habibu meden mo ganda ko kanyum ardi kadi ganda kawral yontaade en bi kadi ngini Ramatoulaye Mbodj kanko ay do sodde yewtere tigi digi kanko Ramatoulaye Mbodj en calmini men juri mo en jetti mo en nyaagono golle batene moj e ganda ko Aissata Houlay Sadio Amane Modi kanko ardi kaw fedde lejol Sadio Mamoudou en jetti mo kanko en jani mon ko do France to en bel ngoni machallah en do yo jokku golle e hettaade ɗo e radio téléphone international ɗum noon en mbiya tan gasi ha laaɓi émission men mo garɗo wadde dingiral mogiyankoɓe arno yewtidde moon hannde kadi ɗo en e dingiral mogiyankoɓe ko mawɗo Ablaye
Samba Sy wonde Kadia Ibrahima Sall e Ablaye Samba Diallo gasi ha laabi ila ligaw martan ugara to e resi wonde ko Cheikh Fall e camera ga wonen ngal ko Mamadou Gay en jettibe en jarnibe en nyaagobe yafuyno feewi feewi dendangal yebiyankobe e noddunobe naade yinobe naade kebani kam fu en nyaagimobe yafuyno feewi feewi en beltanima kadi dendangal nanobe ko wayno ganda o do biran sumade to ganda juudi jabi sara baba en jettimo en jarnimo en be muyo jokku golle kanko e besum mako takki mako taalim fu en calmine en juurimo gasi ha laabi yallo ke nawde aset pas tawiri Allah Allah jaramon jaram Thank you.